page 558 e 559 ka tafsir Alqur'ana de sura 65. Suratu Talaqi, bismillahir rahmanir rahim. Ko makkiya ma madaniya. Ya ayyuhan nabi, Allah daali ko yo annabajo Allah on, "Idha talaqtumun nisa," tawi on serta e sonnaɓe, "fa talliquhunna," haray accitireɓe, "li iddatihinna," eddaji maɓɓe ɗin, "wa ahsul iddata," konton edda on ha timma. "Wattaqullaha," hulon Allah, "rabbakum," jomi mon. "La tukhrijuhunna," wata on yaltinɓe, "min buyutihinna," e tomɓe ka cuuɗi maɓɓe ka honnuɗon ɓe ɗon. "Wala yakhrujuna," wata ɓe yaltan kadi hoore maɓɓe ha edda on timma, "illa an ya'tina," so wona ɓe adda, "bi fahishatin," zina, bone, bonki, "mubayyinatin," ɓanguki. "Wa tilka," ɗum ɗo, "hududullahi," ko keeri sari Allah ni, "wa man yata'adda," kala jaggutuɗo, "hududallahi," keeri sari Allah ɗin, "faqad zalama nafsahu," haray gomɗi o toñi hoore makko nani. "La tadri," a andano, "la'alla," no gasa Allah, "yuhdisu," o fuɗɗoyay, "ba'da dhalika," ɓaawo ko ɓe wiya ko yo ɓe wontudu, no gasa o fuɗɗitoyo ɗon kanko Allah amuran fiyake goo, ɗum woni weldindingol ɓe, ɓe ninsita fi cergal ngal. "Fa idha balagna," sewni timmini, ɓe timmini, "ajalahunna," lajal maɓɓe ngal, ɗum woni lebbi tati, timmi edda, "fa amsikuhunna," haray ko jon jogito ɓe, "bi ma'rufin," no moƴƴiri, ko ɗum woni legoy artirgol ɓe, teŋita ɓe. "Aw fariquhunna," ma sertiron e maɓɓe, waynodiron, "bi ma'rufin," no moƴƴiri, kono naawigol jo accitata, waɗata ɓeyngu, accitata lola, ɗum ɗon sellata. "Wa ashhidu," seedi noon, si on artiri, seedi noon, si on acciti. "Dhaway adlin," joomiraaɓe nunɗal, "minkum," e mooɗon, "wa aqimu shahadata," ñiiɓi noon seedeyagal ngal, "lillahi," wonande Allah. "Dhalikum," ɗum ɗon mon, "yu'azu bihi," waajoraama ɗum, "man kana," kala laatiiɗo, "yu'minu," mo gomɗini, "billahi," Allah, "wal yawmil akhir," e ñalaande sakkitinde. "Wa man yattaqillaha," kala holɗo Allah, "yaj'al lahu," o waɗanay mo koye, "makhrajan," yaltirgal. "Wa yarzuqhu," o arsika mo, "min haythu la yahtasibu," nokku ka o sikkira. "Wa man yatawalla," kala, "wa man yatawakkal," kala hoolorɗo, "ala Allahi," ka Allah, "fa huwa hasbuhu," haray Allah gaynanay mo. "Inna Allaha," an Allah, "balighu," o timminay, "amri," fiyake makko on. "Qad ja'ala Allahu," gomɗi Allah waɗani, "li kulli shay'in," wonande kala hunde, "qadran," eɓɓoore. Wallahi ɓe ɗo sonnaaɓe ya'isna taƴiiɓe minal mahidi immorde e fiilagol ngol sabu towugol duuɓi ɗin. "Min nisaikum," immorde ka sonnaaɓe mo. "In irtabtum," son sikkitike fii cergal maɓɓe. "Fa iddatuhunna," haray kamɓe edda maɓɓe on ko honno? "Salasatu ashhurin," ko lebbi tati timmuɗi, balɗe 90. Wallahi, e ɓe ɗo lam yahidna ɓe fiilaaki. "Wa ulatul ahmali," joomiraaɓe deedi ɓen kadi. Wallahi, ko wano noon kadi ɓe ɗo sonnaaɓe lam yahidna ɓe fiilaaki. Maana sonnaaɓe ɓe fuɗɗaaki fiilagol ɓen, si ɓe jombaama ɓe fokkitaama acciteede. Haray ɓen kamɓe kadi edda maɓɓe ko lebbi tati. "Wa ulatul ahmali," joomiraaɓe deedi ɓen kamɓe, naa non, "ajaluhunna," kamɓe lajal maɓɓe ngal, si muyde maɓɓe mayi si accuto ɓe. "Ajaluhunna," lajal maɓɓe ngal, "an yada'na," ko haa hitaande ɓe jibini wo, "hamlahunna," boowooɓe maɓɓe ɓen. "Ilaykum," haray ɓe ka mon ɗon. "Wa man yattaqillaha," kala hulɗo Allah, "ilaykum," faade e mooɗon. "Wa man yattaqillaha," kala hulɗo Allah, "yukaffir anhu," Allah hoɓɓita itta e makko, "sayyi'ati," bakkatuuji makko ɗin. "Wa yu'zim lahu," o maninanna mo, o ɗuɗɗinna mo, "ajran," joddi ndin. Wayliten. "Askinuhunna," honneeɓe, bi maana ɓeyguli mon ɗin, "min haythu sakantum," nokka hoɗuɗon ɗon. Ɓeya no Amérique, debbo on no Fuuta. Ɓeya no Amérique, debbo on no Conakry. O yano to, ko yano Conakry, debbo on no Fuuta. Fof ko ella. Ko faandaago e ɗo tigi tigi ko woni yewteede ko goonga. Ko fii ɓee ɗo accitaaɓe hiɓe jooɗi e edda. Kono ko sonnaaɓe ɓen fof woni no naatori ɗon. Yo honnuɓe ka hoɗuɗon ɗon. Wonaa wiigol tun hiɓe noddude ma hiɓe jonnude dépense. "Min wujudikum," immorde ka wooda ɗon ɗon. "Wala tudarruhunna," wota on lorruɓe. "Litudayyiqu alayhinna," fii yon ɓittinɓe. "Wa in kunna," so tawi woni ɓe laatike ulaati hamlin, ko ɓe joomiraaɓe deedi, on accitiiɓe. "Fa anfiqu," haray ɗon de on dépense, "alayhinna," e dow maɓɓe, sabu reedu ndun, "hatta yada'na," haa ɓe jibina, "hamlahunna," deedi maɓɓe ɗin. "Fa in arda'na lakum," so tawi woni muyninanay on e sonnaaɓe goo. "Fa in arda'na lakum," so tawi woni ɓe muyninanay on kamɓe sonnaaɓe, "fa atuhunna," haray on yoɓa ɓe, "ujurahunna," njoddeeji maɓɓe ɗin. "Wa atamiru," diisondiron njoddi ndin ko jelu, "baynakum," hakkunde mon, "bi ma'rufin," no moƴƴiri haa fotton. "Wa in ta'asartum," son sattudi, "fa saturdi'u lahu," haray yo yaw muyninanoya gorko on, "ukhra," goɗɗo go'o. "Liyunfiq," ko fii yo dépense, "dhu sa'atin," joomiraaɗo yaajeende, "min sa'ati," immorde yaajeende makko nden. "Wa man qudira alayhi," kala on kadi faaɗinanaaɗo, "rizquhu," arsike mum on kadi, Fal yunfiq, yo ittu sadaka, yo dépense, mimma ata Allah, immorde ɓere ko Allah hokki mo kon. La yukallifu Allahu, Allah fawa, nafsan, wonki, illa ma ataha, so wona ɓere ko okkiki kon. Sayaj'alu Allahu, aray noon Allah waɗa, ba'da usrin, ɓaawo sattede, yusran, neweende, inchallah. Wa ka'ayyin, heewi, min qaryatin, immorde e ca'e, atat, townitiiɗe, an amri rabbiha, e jaɓugol innde joomi majje on, wa rusulihi, e nelaaɓe makko ɓen. Fa hasabnaha, men haawi nden saare, e fa hasabnaha, men hasbi nde, hisaban, hasbore, shadidan, tiiɗunde, wa adabnaha, men leti nde, adaban, lette, nukuran, añiniiɗe. Fa dhaqat, haa nde meeɗi, wa bala amriha, bonɗum fiyaake mayre on, wa kana, laati, aqibatu amriha, battane fiyaake mayre on, khusran, hari ko perdi. A'adda Allahu lahum, Allah marani ɓe, adaban, lette, shadidan, tiiɗuɗe. Fattaqullaha, hule Allah, ya ulil albabi, kono joomiraaɓe haqqillaaji, alladhina, ɓen, amanu, gomɗinɓe. Faqad anzala Allahu, gomɗi Allah jippini, qad anzala Allahu, gomɗi Allah jippini, ilaykum, faade e moɗon, dhikran, waaju. Rasulan, nelaaɗo, yatlu, mo no jannga, alaykum, e dow moɗon, ayati, laayaji Allah ɗen, mubayyinatin, ɓanginaaɗe, liyukhrija alladhina, fii yo yaltin ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salati, ɓe golli golleeli moƴƴi, min zulumati, o itta ɓe ni ɓe kefeeri, ila nuri, wadda ɓe diina Islam. Wa man yu'min, kala gomɗinɗo, billahi, Allah, wa ya'mal, o golli kadi, salihan, ko moƴƴi, pellet, yudkhilu, Allah naada e mo, jannatin, aljannaji, tajri, haray no ila min tahtiha, sengol e majji, al anharu, canɗi nayi, khalidina, hara ko ɓe luttooɓe, fiha, e nder majji. Wal ard, wa min al ardi, e immorde ka leydi, mithlahunna, hino ton kadi yeru ɗiɗa kammuli wolaaɗi fii muɗum. Yatanazzalu, no jippo, no jippina, al amru, fiyaake nde, baynahunna, hakkunde ɗiɗo. Malaika no jippina nele, e wahayuji, e ko nandata e ɗum hakkunde ɓee ɗo. Li ta'lamu, fii on anndu, anna Allaha, no Allah, ala kulli shay'in, dow kala hunde, qadirun, ko waawɗo. Wa anna Allaha, e